Jam hiiri Aluba Sall, ko min on Munnina Sall, mbeɗa ara yimande ma yimre Ko mi pullo. Woni pullo tan ko muynuɗo ngal yumma e baaba tawra. Jiɗɗo ngal ko jannguɗo, jannginɗo ngal ko balluɗo kala laabi ɓural kolluɗo. O yonta hannde darjuɗo gollande renndo lolluɗo sabu leñol wonaa haasi. Ɓannoriiɗo ko jinnguɗo hay so wonaa janngol. Coynoɗaa pullo nganndaa, noddiraa pullo nooto. Ta fulɓe ñoya o jaabo, ta fulɓe ne piya o ɓooro. Ɓe ko awaɓe baali kame nen e juulankooɓe darmen. Fulɓe fof ina ceedi innde kaniyanke keewɓe. Ngalli pine gure men so ngenndiyankooɓe noddi. So ɓe ngaraani ɓe ngaddaani hay so ngakkaani tekma. Ɓeen keewaani jannguɓe kono ɓe keedaani caggal. Gannde danawal e ɓalawal faddude e jaaɓni penngal. Eɓe nganndi ko leɗɗe cafrata, eɓe pira so nagge huuri. Eɓe cifoo koode kammu so yehi haa jamma jenngi. Ngal ganndal maama tawra pinal ko to fulɓe heddi. Fulɓe yo ketto tesko kinde kaɓe leñol njiida. Mecce ɗe kam ko liggore ko njuɓɓudi renndo wonno waɗa haa newa nguurndam. Maamiraaɓe men ɓennuɓe ɓeen kam ngonaa jannguɓe, kono ɓe nganndi ko mecce pirtata. Ɓe mbaɗi jonngu e denndiraagal, ɓe mbaɗi yano e taaniraagal. Tawi mbiimi fof ko gootum, ko e galle gooto ndawɗen. Yo noddira pullo nooto, kinde kame mecce cari en. Njanngen ngiwen e majjere, ndenten ngonen haɓɓere. Tiiɗen no ɓalali ɓakkere, ñaagoɗen jeyɗo moƴƴere. Yaa barke abbere, nde tantani e jabbere, nde yoolaaki e luggere, nde yooraani e hokkere, nde weɗaaki e sokkere. Unaade wonti lonngere, ñaamnooɗo doli e moƴƴere. Yo Allah addu kawral, yaa barke Hawa e Aadama.